jamhira mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñallawma aljuma hawri ko nogas jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar États-Unis guitorɗen ɗum noon kanko Donald Trump e nder kadi décision mo ƴefti hande wi ko hande ko kala ko kanko ancien président Joe Biden ko signino ko mbiyata ordre exécutif ɗum noon balɗum cakkit ene wayno mo anil ɗum hande toon to États-Unis noon ko caggal nde kanko Afghanistan nde o felli toon to Virginia o gañi yimɓe ɗiɗi hen goto maayi ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe immigration ɓe dartini kala liggueyaji ɗi mbaɗatno wonande ɗaɓɓuɓe kayitaji ɗum noon ko kayitaji nadde leydi ndi e kayitaji kadi waylude kayitaji mum ha wonta résident habaruji men hande ene wayno ko ñawore kadi yaltude guila ñande talata ɓennuɗo nde wonde ko kala yimɓe nangunoɓe taw ko kaɗano hebde liberté provisoire hadde mumen ñawede wonande ɓeɗon naatde illégalement mbiyata ko yamiranomo yo goppe ƴeewen kadi holko ɗum firti habaruji men international ma en jaa toon to Guinée Bissau ene wayno ko jeddodiral woni toon wonande kudde sabaɗo tunnade konngol makko kanko Ousmane Sonko ko haali ɗum ɗo ko complot o yiɗi ko kala ko peeje baɗɗotono toon ko fati woteji ɗi continue habaruji men international cakkitoɗen toon to Mauritanie ko hande ko nogas jeetati lewru novembre manditare Mauritanie kono noon kadi ene wayno ko ñalawma kadi sunare wonande won communauté ji majoji militaire mbaɗama toon kono noon seppoji mbaɗama toon yimɓe heɓe nangaɓe hen ɗum woni toɓɓe en ɓurde mawnude e oɗo journal mo mbaɗan toon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma nogas jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko musidɗo mon Amadou haldata mo may gartu joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon habaruji men binden gardinde titruji min to États-Unis ɗum noon kidirɗon ko toon to Washington tunnade kadi e ñawore ummidi toon to Californie kanko go ñawowo fédéral gonɗo toon ni biyeteɗo Suzanne ene wayno waɗi ñawore makko hande wiide wonde ko kala peeje ɗe ganduɗa kamɓe département homeland sécurité ɗi ɓe mbanno ɗum noon ko nder mois de juillet wiide wonde ko kala nangaɓe ɗo e États-Unis walla kala yimɓe ɓe ganduɗa rewɓe frontiére uji taw kañumen koyemen inspectacle ɗum noon e wayno so nanggama kamɓe département homeland sécurité ɓe mbi wonde ko jomumen potani rokkede liberté provisoire talata ɓenɗo hono kanko juge fédéral gonton biyeteɗo Sunshine Susan Sykes ɗum noon gonto Californie o wi wonde en wayno ko caggal nde kalmisal mbeɗa ki ñawore makko wi wonde ko ɓeɗo namdiɓe wonde ko ɓiɗo immigré ji nangaɗi kadi haɗaɓe dañde liberté provisoire sibamude naati États-Unis walla kañumen ko jorol nadde États-Unis taw mbaɗaka inspecté ɗum ɗon ne foti ɗum poti woppede ko yacci ɗum ɗon noon firti wonde ko e nder mois de juillet kamɓe département homeland sécurité mbinɗen ni ɓe mbaɗino kuulal wiide wonde ko kala yimɓe nangaɓe ɗum noon wiide wonde ASN yo force kala nangaɓe ɗo e États-Unis caggal taw kañum komin natiri ɗo henna ko nokkuji ɗi ganduɗa jamiraka walla inspectacle e ɗum ɗon e wayno ko alay saago ɓeɗon so nanggama mbawata rokkede liberté provisoire ɗum noon donc oɗon décision firti tan wonde ko ujunnaji immigré ji nangaɓe oɗo saha joni taw kañumen koyemen ene cala oppede rokkede liberté mum provisoire hawnaki kañum ma duttino toon to ñawoɓe pour rokkede oɗon liberté provisoire ɗum noon siftinde on tan ko kanko Donald Trump e ɗum noon ko kanko yamirno département de prix ko fati immigration e watta ngalɗon kuulal pour wiide kala nangaɗo e ɓeɗo naatɓe ɗo e leydi taw no natiri ni wona peeje jamiraɗe kañumen so nanggama hoto goppe gona libre hade mumen ñawede
habruji men États-Unis hande tugnade kadi ko mi ton to Washington hono kambe kanko Donald Trump mon continue habde républicain won won républicain en wayno surtout en jaabe ton de Indiana e kadi républicain bangeji goddi puddi video do sa joni ma jogo ma contredise wala ma cialo kanko Donald Trump yamirore makko pour wiide wonde ko kambe républicain adum non ko gile député jum hay gouverneur jum ado be mbay wonde fof surtout ton te Indiana yobe ballumo kanko Donald Trump kala dido netaji yobe mbay kewende républicain je dido etaji taw ko républicain gaddu men contre démocrate ko biete districting ko mi ton to Indianapolis dum non capital Indiana hono kambe kanko gardido sena hono kanko biete de pro dem Rodrigue dum no ender kongudi do haali wi wonde ko en wayno ko kambe sénateur ji tonto Indiana be tawi wonde be mbaanawde odo proposition tonto Sénat dum don damino ken araton le 1er décembre kono mbi wonde ko caggal nde ƴewti lebbi bennuɗi fu ɓe mbawi tawde kamɓe sénateur uji républicain wonɓe toon ɓe mbi wonde ko en wayno ko kala ko fate peeje waylude mbaadi no républicain ɓay ɓurde démocrate en ɗum ɗon ko hunde nde wawa wonde kadi ɓe mbawa dañde voteji paɗi parti ɗum ɗon e wayno ko à partir de hande kanko témérojique ɗum noon mbiɗen gardiɗo toon Sénat donc ene wayno ko hande kanko hoore makko o felti habrude wonde eɓe mbawata rendude toon ɗeɗon peeje donc sifti noon tan ko kamɓe saɗiyankoɓe jeyaaɗi toon te Indiana ɓe ponno fottude ko 1er décembre wawde miijade plan holno ɓe mbayliri ɗum ɗon e ɗum noon kadi ene wayno ko caggal kadi nde Donald Trump kañum hoore mum winoɓe kala saɗiyanke gonɗo toon to Indiana caliɗe o rewde peeje makko ɗum wayno ko kanko hoore makko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom maw ƴeewo républicain goɗɗo lomtotoɗo ɗum ɗum noon ko wawi wonde fof ɗum nan ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi ne wayno ko won sénateur uji kadi ene wayno votanta men kanko Trump votata kadi pour walla wonande plan makko mo yiɗi o sibabu nde caggal kanko Trump nde o haali konngudi bonɗi ɗiɗon konngudi noon huccide ɗum e gouverneur Indiana gouverneur mo Indiana ɗum noon ko message kanko Donald Trump mo wanno hanki ɗum noon sibabu nde Thanksgiving e nder oɗon message o haali hen haaluji bonɗi e haaluji ɗi kadi ko haaluji nefniɗi pour wiide ɗum kañum hoore mum mola haqqille sifti noon tan ko kanko gouverneur Tim Walz e ko kanko wonno vice président candidat Kamala Harris e kadi ene wayno ko kamɓe koye maɓɓe kaalino haaluji bonɗi ene wayno ko e nder campagne kadi haaluji hakkunde maɓɓe kanko Donald Trump e kanko surtout yenna Tim Walz haaluji ñaaɗino wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump wartiri ɗum haaluji kadi e nder média makko social mo posti ñande nogas jeeɗiɗi ɗum noon ko sibabude jamma Thanksgiving o haali hen haaluji bonɗi huccini ɗum e gouverneur oɗo mo Minnesota ko ɗum waɗi oɗo saɗɗiyanke jeyaɗo toon donc ɗum waɗi oɗo sénateur jeyaɗo toon to Indiana banggue mum rew e surtout kadi nde wi wonde ko Donald Trump huccini konngudi patuɗe henna donc ɗum waɗi oɗo sénateur biyeteɗo Mike kanko biyeteɗo Mike Bohasek ko sénateur républicain jeyaɗo toon to Indiana ɗum banggue mum rew e sibabude konngudi kanko Donald Trump ɗum hutori e nder média makko social ñande 27 lewru novembre fatude Tim Walz ɗum noon Tim Walz sifti ɗon tan kañum ene jogui ɓiɗɗo mo ganduɗa ene jogui caɗele jibinede taw sellani ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump huccini ɗiɗon konngudi e muɗum ɗum waɗi donc oɗo sénateur jeyaɗo toon to Indiana ene jeeya e sénateur uji hewɓe républicain mbiɓe gotata ko fati Donald Trump ko ñaagui ɗumen pour yo ƴeewo beele ne mbayla holno républicain ɓurde hewde démocrate toon to Indiana beele ɓe dañi sénateur uji kewɗi faade toon to Washington hande habruji men États-Unis ɗum noon kadi tumnade ko ummi toon to Washington e ɗum noon e wayno ko caggal nde kanko oɗo neɗɗo jeyaɗo Afghanistan o felli toon to Virginia gardeji ɗiɗi hen garde goto siftinde on tan soko debbo jaaro 20 ans ma en hanki ɗum noon e wayno ko kamɓe service immigration tumnade kadi directeur oɗon service ko haali wi wonde ko kala liggueji immigration joguino ene wayno oɗo ñalawma hande dartinama ɗum noon sibabu nde oɗo sa joni kamɓe immigration ɓe jamirama wonde koɓe ƴeewa kala application kala yimɓe waɗoɓe ɗaɓɓoɓe naade ɗo États-Unis walla ɗaɓɓoɓe hebde kayitaji walla kayitaji men waylede pour wontude résident alay saago ɓe duttino kadi ɓe ƴeewa kayitaji judiciaire uji men toon to gummi to leyɗele jeeyato ɗum ɗo fof noon e wayno ko oɗo Afghanistan najo kanko gardiɗo FBI e nder konngudi ɗi o haali hanke wi wonde ko ene wayno ko sibabu nde gouvernement ancien président Joe Biden waɗanimo vete no fewi ɗum noon wondi ko firti ko ruttisaki e origine makko
ƴewde toon hol kanko so tawi ala no caɗele walla so ala no so ala anni wadde ko bonni so ari ɗo États-Unis kono noon kadi ko yalti hande tugnade kadi ko winda toon tawi MSNBC News on kamɓe service aji haɓoɓe e ko wiyete terrorisme ɓe kalino ɓe mbi wonde ko en wani ko kanko hoore makko haade makko adde ɗo États-Unis hitande ujunaji ɗi nogas ko kamɓe déjà ɓe mbawino ƴewde affaire uji makko foof donc ala koɓe jino hen donc ɗum ɗo fof ko siftinde walla ko semtinde hono kamɓe FBI koɓe kalno pour wiide wonde ko kanko hoore makko ene wayno casier judiciaire makko ƴeewaka guila o natano ɗo e leydi habaruji men cakkide gomiɗe toon to Washington hono kanko président Donald Trump kadi e nder décision mo ƴefti hande oɗo ñalawma aljuma o wi wonde ko kala ko kanko ancien président Joe Biden ko signino ɗum noon ko balɗe makko cakkidte nattude wonde président ɗum noon ɗiɗon ko mbiyata ordre uji jamiroje taw ko jamiroje gummiɗo toon taw ko toon to président ene wayno ko kanko Donald Trump wi konde woni wayno ko ilmino ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa haalanoma guila nde kanko nde fuɗɗi ƴefti laamu nde ono kanko Donald Trump ɓe kalino mbi wonde ko won yimɓe hewɓe yaafaɓe taw ko kanko président Joe Biden yaafi ɗumen ene wayno ko signature makko wona signature mo signir jungo makko ko signature mo ganduɗa komo ordinateur waɗi fewni caggal nde o signini caggal nde ƴefti signature makko ɗum noon ko mbiyata ko signature automatique donc ɗum ɗon kadi ke tugnade hande ko NBC News haali wi wonde ko président ji fof ne mbaɗa ɗum hay kanko Donald Trump on waɗa ɗum donc président ji ɗi fof ɗum ɗon ene wone e ordinateur uji liggortoɗi henna pour ko signature mo jogui o taw kañum hoore mum hankadi ko automatique kala kayitaji baɗiraɗi ne signe kono noon ko kanko Donald Trump ko wullito wi wonde ko yimɓe taarinoɓe oɗon sa hono kanko ancien président Joe Biden ɓe ko yimɓe jogiiɓe anniyaji e peeje ɗe moƴƴa hen pour ƴeftude décision ngaji taw kanko ancien président Joe Biden taw kanko hoore makko ko ɗaniɗo ɗum ɗo fof kadi ko toon ñangueji kanko Donald Trump mo continue toujours omo haala ɗum o wi donc e tugnade ko windi hande o wi donc e oɗon ñalawma kanko felliti ittude walla momtude kala jamiroje ɗi ganduɗa kanko ancien président Joe Biden o signini ɗum ɗeɗon jamiroje kadi ko jamiroje ganduɗa en taw wona kanko signini ɗum ko yimɓe liggottonoɓe makko kadi ko jogiiɓe anniyaji bonɗi wadde gueɗe bonɗe e nder États-Unis ɗum ɗo fof no siftinde tan ko kanko ancien président Joe Biden ene wayno ko won yimɓe hewɓe o signini o wiide wonde ko yaafima ɗumen ɗum noon ko mbiyata pardon yimɓe heɓɓe ɗon kadi hay sinno cuwata o kañumen koyemen addede yesso cuuɗi ñawoji kanko Donald Trump omo jogui anniya kanko hoore makko portude ɗumen plante si babude soit ko républicain ko walla kañumen koyemen ko démocrate en kono noon ko yimɓe haalɓe makko ko welaka walla jeenoɓe peeje pour enquidemo ɗum noon e duuɓi ɓennuɗi koye wonde fof ɗum ɗo kadi ko décision mo kanko Donald Trump o ƴefti hande oɗo ñalawma aljuma no heewi wade fof aljuma fof mo ƴefta décision o ƴefta peeje ɗe ganduɗa hen taw ko so tawi tinama ko peeje kawoji yimɓe kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗaɗen ko toon to Guinée Bissau ɗum noon e tugnade konngol kanko Fernando Dias ngol ƴefti ɗum noon ko jokkodir tawde jokkodira e radio France international o haali d'abord o wi wonde ko kanko hoore makko oɗo sako o nanggaka ene wayno ko corniɗo nokku ɗo ganduɗa taw mo hiisi ɗum ɗo fof ene wayno ko mo andi wonde ko militaire uji goni ko ƴewdem nanggudem e kanko hoore makko kadi o waɗi yamirore o wi wonde ko alay saago militaire uji heɓtuɓe laamu e juuɗe mabɓe ɓe alay saago ɓe gartira ɓe gadda ɓe kala résultat ji woteji bonnoɗi toon ñande 23 lewru novembre ɗi ɗum noon kadi ene wayno ko wi wonde ko o continue ha hande haalde wiide ɗum ɗo ko waɗa toon ko wona kuddeta ene wayno ɗum ɗo fof ko peeje kanko gardinoɗo leydi Guinée Bissau ko peeje ɗe waɗi pourtant ko caliɗo wonde ko kawaɗo e ɗum noon e tugnade kadi ko haali wi wonde kanko hoore makko ene wayno ko omo yettino feewi Ousmane Sonko hono premier ministre mo leydi Sénégal kañum hoorumde nde haali wi wonde ko hono président mo Guinée Bissau o kañum hoorumum ene wayno ko jaɓani haalani gonga par ce que kañum koko perdi woteji donc ene foti haalde gonga donc siftinde on tan ko kanko Oumarou ene wayno o addama toon to Sénégal gila hanki ɗum noon tugnade kadi ko Sénéɓe windi ko way wonde fof kanko Fernando Dias ɗum noon kañum hoore mum gonɗo candidat e kadi ko kañum hoore mum puɗɗinoɗo haalde wi wonde ko kañum gari ni woteji gonɗi toon ɗi haalino wi wonde ko kuddita mbaɗa toon wona kuddita ene wayno ko kanko Oumarou Sissoko ko kañum waɗi kuddita o pourtant salade toir e kadi hawnaki ɓeɗo fof koɓe wadduɓe complot ko way wonde fof ene wayno ko kanko
kanko Fernando Diaz mon continue wiide wonde ko ala sago toji résultat woteji mabbe badno nyande no kastati lewru novembre yalta siftin don tan o do kuddita wadi ko nyande alarba kadi ko nyande alkhamis wono kambe commission électorale gondo son dum non ko gomu laamu gondo son tiido ko faate kisal walla ƴeewde woteji leydi Guinée Bissau no jaari yeeso kañum hoore mum wino ko nyande alkhamis nde tinta résultat ji définitif ɗiɗo woteji ko way wonde fof en wani ko kanko Fernando Diaz e kanko Umaru Sissoko kam fof ɓe puɗɗinoma wiide wonde goto maɓɓe fof ko kañum hawi ko way wonde fof en wayno ko ɗiɗo halluji fof en wayno ko kanko président mo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye en wayno ko kanko waɗi yamiri wono Umaru Sisso Ambola yo artire toon to Sénégal e kono noon e wayno ko kanko premier ministre o hucciti o ƴefti konguɗi kadi ne wayno ko salademo walla ko riwtudemo wonde ko Umaru Sisso Ambola ne foti artire toon Sénégal par ce que kañum koko perdi woteji e kadi kañum ko hoore makko kanko Ousmane Sonko en wano gomnanoɗo kuddita hande ko fati Guinée Bissau hono kamɓe Union africaine en wayno ko e décision mo ɓe ƴefti hande ɓe mbi wonde ɓe suspandi hono Guinée Bissau ɗum noon ko caggal nde kadi militaire uji kepti toon laamu e kañum koye men pelliti wonde ñalawma alkhamis hanki pour wiide wonde ko keɓi kañum koye men forum goni koye formude gouvernement men donc kamɓe Union africaine ɓe mbawi ruttitade décision mo ɓe formi wiide wonde ko oɗo saha joni ɓe suspandi kamɓe Guinée Bissau kala pelle walla kala goomuji ɗi ganduɗa Guinée Bissau ne jeeyano hen ɗum noon sibabunde oɗo kudditamo ɓe mbi ko kudditamo fotani wonde habaruji toon Sénégal donc yiya toon to assemblée nationale ɗum noon ko caggal nde kanko premier ministre Ousmane Sonko wayri toon e ɗaɓɓande kamɓe parlementaire uji walla ɗaɓɓande kanko gardiɗo assemblée nationale en wani ko kanko biyeteɗo Papa Djibril Fall ɗum noon ko goto e député ji mbiyata non inscrit en wani huccitini konguɗi ñaaɗɗi e kanko gouvernement makko kanko Ousmane Sonko e wiide makko kadi o wi wonde ko kamɓe laamu ngu koɓe kalata ko e surtout gueɗe koɓe kiisoto ko fate ngallu jogagu ngal walla caɗele gonaɗe ɗe ene wayno ko Sénégal naaɓe no tampirni holno yimɓeɓe tampirni oɗo saha joni ɗum donc huccini ɗiɗo konguɗi ñaaɗɗi ko fatima ko kanko Ousmane Sonko e ministre toppitiɗo ko fate finance gonɗo toon e kadi ministre toppitiɗo ko fate économie donc wiide wonde ko chiffre uji ɗi ɓe kala ɗi foof ene wayno ala hen ko woni gonga donc gongira e gonga kamɓe ɓe ganda holɓe ɓe laami ɓe mbay tampude oɗo sadio siftin ɗon tan kadi ko député ji kewɗi jeeyaɗi opposition ay kañumen koye mumen ciñinino mbi wonde ko tawetake ngal ɗo pottital ɗum noon tawde pottital ngal kamɓe tilaamiɗoɓe koɓe waɗɓe déjà calendrier mabɓe no foti question ngaji posére e kadi ene wayde tawta kamɓe ɓuuri hewde keewal ɗiɗon question ngaji nde jettotoɓe kamɓe opposition ne tawde déjà ɗiɗon question ngaji gasi ɗum waɗi donc ɓe jaɓani e surtout kadi ɓe gandi kadi Ousmane Sonko so ari toon arata jabade namde arata ko ƴettodirde e yimɓe walla dugdude e yimɓe toon to Palestine ene wayno ko kamɓe Nations Unies ɓe condamni no feewi gueɗe jaltuɗe toon heccanki ɗum noon ko caggal nde holla ko kamɓe Israël naɓe ɓe pella yimɓe ɗiɗo Palestine naɓe taw kañumen koye men e cuuti juuɗe men pour wiide wonde ko jaaɓino nangue ɗum noon ne wayno ko oɗon saaha ɗiɗon vidéo kolli ɗum ɗi kolli wonde ko kamɓe Israël naɓe ene wayno ko ɓe jii ɓeɗon cuutiji ɗumen kono ɓe pelli ɗumen ɗum noon e wiide kamɓe Nations Unies ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ko toñangue no feewi ko kuuli kadi ko hunde kadi yaɓɓude kuule kala ko fate dandude haqqinamade ɗum waɗi donc kamɓe Nations Unies kadi mbi wonde ko oɗo saha joni ene wayno koye warini ɓeydo hewde toon to West Bank ɗum noon kadi taw ko hunde nde ganduɗa en meeɗani yiyede ko way wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde reportani par Al Jazeera ko noon kadi ko vidéo kamɓe Israël naaɓe kamɓe koye maɓɓe filmi ɗum kadi par hen wani ɓe kolli hen wonde militaire ji maɓɓe ene pella civil en caggal no cuuti juuɗe men pour jabde nanguede toon to Ukraine e tugnadi kadi ko yalti hono kanko gardiɗo leydi Ukraine hono kanko Vladimir Zelensky o nder ko windi o wi wonde ko goto e yimɓe ɓe ganduɗa ardinoɓe toon to administration makko hono biyeteɗo Andriy Yermak démissionné ligguey muɗum caggal nde inde mum yalti e doggol yimɓe ɓe ganduɗa ene tuuma wonde ko kutorima liggueji men kutorima noon yenede ɗum ko mbiyata corruption ɗum noon kadi ko enquête aji baɗoji oɗo duumu no foof taw ko ɗiɗon enquête aji ko kamɓe jeeyaɓe communauté européenne jamiri ɗum ɓeydude hoolade laamu Kiev haade mum ñaldude kalis ko way wonde fof kanko Zelensky ɗum o windi hande e nder page makko e oɗo ñalawma aljuma o wi wonde ko ene wayno ko oɗo ene kañum hoore mum démissionni ko way wonde fof ene wayno ko e nder ko windi kadi o wi wonde ko bureau gardiɗo leydi Ukraine kañum hoore mum woni koye ƴeewde fewnidde no laamori
kanko yer makko non ko kanko wona en wayni gardinoɗo délégation ngaji kaldanoɗi fate hare no deƴir ton to Ukraine kanko war makati mo jeyanno yimɓe ɓe ganduɗa haaldanoɓe ko fate surtout plan mo Amérique États-Unis rokkuno en pour dartinde oɗo guerre gonɗo hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine ko way wonde fof ne wayno ko oɗo sa joni haare nde dartaki taw e wayno ko kamɓe Russinaɓe ɓen continue wiide wonde so tawi kanko Vladimir Zelensky ɓe jaɓani signinde oɗo plan mo ganduɗa États-Unis rokki walla oɗo plan mo ganduɗa kañum hoore mum ƴeftisama fewnitama toon to Genève ene wayni ko kanko kamɓe Russinaɓe makati maɓe ɓeydu maɓe continue heftude kadi leyɗele Ukraine ko way wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni kamɓe Ukraine eɓe continue yagade balle kewɗe surtout balle bawɗe walludeɓe ko fate defandude koye mabɓe ko fate bomboji gummotoɗi e weeyo e kadi wawde kadi hutorade won kure won matériel mum jogui tawi ɓe ngala kure muɗum ɗum noon ne wayno ko wawi wonde foof kanko Zelensky oɗo sa joni ɓe goni koye enquête ko fate yimɓe liggotoɓe laamu toon to Kiev taw ko yimɓe takaɓe wiyaɓe wonde kañumen koye men liggoto tan ko so tawi jeyanama hande khabaruji men toon to Mauritanie ko cakkitorten ɗum noon ko siftindon hande woni 27 lewru novembre ɗum noon ko fête nationale toon to Mauritanie fête indépendance leydi Mauritanie tugui hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom ɗum noon ko wonande laamu ngu ɗum ɗo ko fête moɓe célébrate ko ɗum c'est pourquoi kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani wawino kanko ko hoorema ardade défileji militaire uji bonɗuɗi toon surtout toon to diwan Nouakchott kono noon kadi ne wayno kadi ko yiya kadi ko seppuji kewɗi mbaɗi tugnade kadi o winda ne wayno ko yimɓe hewɓe nanggama toon to Mauritanie ɗum noon ko sabba caggal seppuji baɗaji toon en donc kadi jeeya e ɓeɗon nanggaɓe tugnade hande journal kalam ko haali ne wayno ko rewɓe hewɓe kañumen koye min taw ko worɓe men ko sankiɓe ɗum noon ko événement ji bannoɗi tugui hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ha surtout hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho ene jeeya e ɓeɗon nanggaɓe hono kanko sociologue biyeteko Dieynaba Diom jeeyaɗo e réseau ji féministe Afrique de l'Ouest ɗum noon kadi ne wayni ko kañum hoore mum arini toon pour addude soutien muɗum pour ɓeɗo rewɓe ɓe worɓe men canki e ɗiɗo événement ji hitande 86 ha 90 ko wawi wonde fof kanko oɗo debbo kadi ko neɗɗo dariɗo no fewi surtout ko fati droit rewɓe kanko hoore makko garnoɗo Mauritanie pour wawde wallude ɓeɗo rewɓe haare mumen kanko noon omo arduna kadi yimɓe hewɓe tugnade koɓe kaali mbi wonde komo arduno yimɓe jeegom wolɓe ne jeeya hen kawlo kañum hoore mum oɗo saji joni nana mofta toon to commissariat 2 Sebga e tunnade hande ko journal haali hono kanko Samba Thiam gardiɗo FPC omono yeeso commissariat toon ɗum noon pour hullude ɓeɗo yimɓe nanggaɓe wonde mumen donc ɓeɗo yimɓe nanggaɓe fof kañumen koye men gonnon koye seppoji pour ɗaɓɓude yo gonga e justice a waɗe toon surtout ene gueɗe baɗɗe tugui hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nder nokkuji ɗo militaire uji mbaɗano surtout tawne jeeya hen bonnandeji bannuɗe toon to Inal ko wiya wonde kene wona 27 taw ko yimɓe dediɓe taw ko baleɓe mbara ko tugui jamma 27 ha 27 lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi donc siftindon tan ko toon to Mauritanie tugui ɗiɗo duuɓi fof fête o 28 novembre wonande laamu ngu wona fête o weltare ko noon wonande yimɓe ɓe ganduɗa surtout communauté ji ko wayno haalpulaar e soninkeɓe e jolfuɓe eɓe koreji men mbaranno toon e ɗiɗo événement ji wiyat ɗum ko ñalawma sunare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol sare kabaruji min joganno e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 27 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 27 gasi ha laaɓi yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.